babu mayi hen wala bonnum gorko wala dubunaaji mudum wala jomgal mudum mayi hen do bala baliti population keddi do wala buliti ngara be daro kala kerti da garda na haa ko dum ay ko yidan wodi yogo kala ko wodi do ko gorko dum wara e mo babu wara e mo dum wara ido baliti ndiya ni ko population ngada ko halabi dum ko halabi dum ko halabi dum ko kala ko ngada tan eden kada kaledu ngari ngari kay ko investiture kon yobe ngandu ko mo ngari ko ngari ko jaasbo o wiyamo wadama deli democratic makko wona wona eli dum do ndeda fere jibija to amilto jibija naam e kentina sel jon ndedo fere ne biida de dido chumji bodde je balay dido biida ko yo wadde to leydi to Mauritanie do to Mauritanie do ngadu yim ngadu Mauritanie do jonno ta America e kawli gale ko non kuuru yiddum bar kujiya balu ni kuma nan yin bu farma bu goddo ron fo jigi tun tun mun wala budu e balu balu wol kala ngandi ko firti budu wol kala ngandi ko firti do di sa gani budu wol mun yadi balu wol mun ngata ben daro don de kol wara ko buma no ay tan ni wi won ko fama en ci sono fami no o e vita o do ja won ko fama ni en bi re ron ko wala ma e bi wala ma e rid democratic ma joni non so tawi o ari ila aeroport wala so tawi so kewani aeroport kam ngarba kam kewo kam hayso ko pole presidential e kol yimbe be aha o do garda no wudi no sikira o wardi ni wonani o ardi ko gila e mawuya mawuya fi yaka yo jaggi o wara ko fofu tawa o do mawuya ya o mun ko do wari ni dum ko hen bangi e dimmingil kango kadi ko baddo kuddira kango do laara wadi kuddira do do ari do wal do gildo wotil ke hay gildo wotil ke ko gujju min do wotil ko fere tan no yewu bra ga ka do ko gujju min galta na tu min jogran galta de makko ey do ay so dal di min makko min baram jojo so dal di min makko min baye wardum parce que o kun ko woy ilay ma wuya do do umile ton ko woy non to motol awi tan ko jogori fuddi ha wal ya hay bo randa jogori won ey sa gal dum non so be jidi yidirde makko wala kanko yidi yidirde babbe o xaba cialo kono non won dalto do joni joni wi yimi lebi yimi nun yoro de kete ko gon dum yim nanda ko jordu ko ci gulaadi hersaaji haal namo ko laabi ko taw wona am ganda ina haal dama ko yidi juro haal namo gilay bawu ya gila wari wari no ana la tawano dum don to dabor dum don dabor nan don en ko ko tega duule ya ngi fodda tuuji do to be ngubaro juulal tu ñewi da min jara ha fu dal juulya al juulya ko to wal ma be jara ko nawla min tun ko ko yi ko yaware al yi min juulya ko e di min ngi ke mbadda ku ta ci mo mbadda ko ku ta ko pala eli dama kris ma ko ko rana mbadda ko mbadda ci ba ke da ko ko Dia dum non la jaram balandi edena be nata e waktu cerrasin dia kontan itra ko kalda ko kadi famamo mingel lamtoro kamara kanyum nando en kanyum ko bamu ko warano kanyum kadi nando en ko de nyogi do cerno Alassane Hammadi Soma ma en dokkin mo jaabo hadde men rokkude cugulel ngel ngel men ngel woda kanyum de ko namdi woda ko hali addeni yende mum cerrasin jani kadi Aissata Baye sona Fatsonyan be don fokadi ko yimbe be ganda jom hakillaaji mawdi goden fo kadi werlo e cerna Amadou Ba Diar Burkina goddo to ne Libi on sa mbaawi uddude yewterde hade musidima Racine Nade yewtere mum timmunde itano won wonbe gaay na kadi e boggol he ben kadi kala jiddo hen note beydoyde hen inshallah kadi ma en dokku dum so Allah jabi inshallah kono kambe kam micro makko uddidi ma min yewa tan min nawdo goddo so ni beydude jonno ma cerno Alassane Hammadi Soma bismillah walla eyo cerno yaya Allah jaramu jarama namnal jom soudam Aissata Niang e cerno Yasin Racine Dia gondo talman namna de hol ko min ganni wadde do e nokshot
wallahi won ko min ganni won ko min jori wadde won ko min banata so Allah jadi so min nguri min ceddi programme amen mo min banno o min banno mo ko min nanno ko stade national o wada so dum stade national o min pelliti holko min badata nder stade to jogori haldo mo huccita yimbe to min pelliti holko min badata boowal hadema nadde stade holko min pelliti joni kam min wawi haalede tawde o tini dum o hulli o fabbiti o wattoyi dum palais de congrès nder stade to ko partiji di pop jogorno nuldude ko jeunesse aji moy nder ton kada mo halde so haali lukay makko kada mo haalde ha o ronka minen président uji partiji di e population militant uji amen pop min daro gamal stade o min pada hombe arobe be fou dara taway min dari min jogi pancarte uji amen e min gandina arbe be Macky Sall ene heddiɓe wonu mumen pop min gandi mumen oɗo min beltaki ko woni e leydi ndi min beltaki koddigu ngu kadi woto ɗe ko gujjuɗo min gala hen hande min gala hen janggo wonna minen gotimo gotanimo tan ko 200 neɗɗo sur million aji tati ɗum ɗon Aissata Niang e Racine e bandiraɓe namdotoɓe fo gande nder stade to min jogorno wadde en hawo ronka haalde e bowal ga nde o tini ɗum o wi ɗum noon yoɓe batoye ɗum palais de congrès mbere ene wawa uddede mbere ene ande hol natoɓe ɗon han kadi ko moɓe kokki kartal fof wawde nadde pour hadde amen nadde nde so haadi amen nadde nder sal to bowal ngal kam mbimi o wawa hadde amen wonde e bowal ngal mamin gandin bandiraɓe aroɓe ɓe pop président uji aroɓe ɓe pop e ko holko holno laamiri e holno añira e nder jiɗɗo leydi ɗum ɗo ko ngal ɗo namdal widemal ngal wallahi Aissata Niang haali tigui e kanjum Barack Obama en président uji européen président uji africain Mauritanie naɓe ina jogi ñeñal ngal hay leydi wotiri ngala ala so koɗo ari e leydi mabɓe so koɗo ari ɗo ina ari ƴewde holko woni e Mauritanie ko nannano e Mauritanie so ari ɗo hay batti yiyata par ce que ɓe puɗɗoto jaɓɓade ɗum ko gila aéroko ɓe badda e mum enne yaadiɓe mum ha woni waɗe hôtel aji mumen ɓe belnano ɗumen ha wela ha calo ni jiɗata ni yaltude hôtel aji ɗi pour yaade ƴeewoyde ko mbiyano yo ngal ƴeewa ko ni woni so kooti kaaltoyta tan kokoɓe mbingan ɗumen ko ɗum ɗo ɗe jiiɗon ɗum ɗo jiiɗon wonko mi yiɗa haalde nde wonno ene hersini mbiɓe teddini bandiraɓe heɗiɓeɓe mbawɗo arde ɗo pop eɓe joginoɓe comptiri ɗum ko rewani Allah eɓe joginoɓe comptiri ɗum ko rewani Allah yiyata hay batte nanata hay batte sowona koɓe mbiyat ɗum ko sowona koɓe nannat ɗum ko Barack Obama en ko ɗum waɗi tinata ambassadeurruji mumen wonɓe ɗo ɓe mbawa yiide gongo o conseilleji mumen wonɓe ɓe mbawa yiide gongo o keri en délégation ngaji garoɗi ɗo ni mbawa yiide gongo ɗum ko goo ɗum ɗon noon il faut ko enen ɓe beltaki ɓe keɓenen ɗum feere hankkadi gardi ƴeewen holno changirten baara mbere ɗum ɗo tawde ɗum ɗo nan woodi on ɗon technique eɗen jogii ɗum ɗo événement 89 ɗi jewat ɗo Oumar Bongo nulli délégation yo ummo Gabon ara ɗo enne ara ƴeewo tigi tigi nde wonno Oumar Bongo ko kiranoɗo enne ɓaleɓe Mauritanie ine yinno enne andude réellement ce qui s'est passé ɓe o nulti ɗo ɓe mbimani gudda koye nder hôtel aji mi suusa haalde ko no guddira e nder hôtel aji ina mbaɗa e aljanna oɗon mbawi famde ha kooti rapport aji mumen puɗɗi windude rapport o ko entre Abidjan e Libreville e nder avion namno yimɓe onon kam holko jiiɗon onon kam taw mawɗo délégation hoore mum hay yaltude yaltani ɗum ɗon ko technique taji Mauritanie gooɗi ina anda ala foof garoɗo ha anda eɓe joƴe goɗɗo kadi on ji no hulɓiniri no hulɓinide amérique no hulɓinide europe e terrorisme o holno neɗɗo joom hakkille jaɓirta autoji enne touareg en MNLA ummo guila mali feccita hodduji ɗi fof feccita ataba fof feccita guidimak fof feccita gorgol fof feccita bratna fof ha naatidi noxot ko ɗon jaggete on ɗon auto pellanoɗo ɗo walla gonɗo kadi auto ara ha enne damal ambassade de france ɗum holno neɗɗo paamde joom hakkille wiito leydi ni reenirani holno auto ummirto guila mali autoji ɗiɗi gummo guila mali gara ha naata e noakshot ha naatide noakshot ɗon ko fuuntin mawɗo
o wadi ko plan makko complot makko o wadi o hulbini américain o hulbini tuubo ko be o wiidi men sonde tagi de on mari on ji be do gari ha o wartima demal ambassade France wadi ni wattini o hulbini ben don ha be don jebbini pelliti addan demo avion ngadi pelliti addan ma armement pelliti addan demo kabilde top non o funtiri ben ko non kadi o funtiti heddibe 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 joni ko to men ko enen poti finde enen non bandiraabe en pinani koy enen ni bandiri waawiidi dadi men gonti groupe soona dum holno ko kaalaten ko fof ala fof baleji mo anda ko kaalten ko taw o buri wotenede fof ko dande mayo dum holno jabirten dum o buri wotenede fof ko bogge o buri wotenede fof ko sinbaade o buri wotenede fof ko kaayi holno jabirten dum non jeewteden koye men jeewteden koye men koy jeewteden koye men bandiraabe ɗum ɗon nan ɗon laagi ɓen ɗon wallunoɓe ɓe taw gani wiyoɓe mbimi mawo soyiɗinɓe kadi nani nana haale ɓe mbaɗi rapportaji maɓɓe ɓe kaali ɓe mbini d'ailleurs ɓaleɓe wotanɓe asii ɓe ko joltuɓe tan e sarkulleɓe halpulareɓe hay halpulare goto wotanani donc firti halpulareɓe wotannoɓe mo fof mbernima nande ɗoɗe par ce que joni ɓe janni wuro ngo ɓe janni e information ŋaji maɓɓe e renseignement uji maɓɓe ɓaleɓe wotanɓeɓe fof ko sarkuleɓe e jofuɓe ɓaleɓe ɓe jiɗi wiide hen gotan tan ko Ibrahima Sare gotan e Birane Daoula Bey alla ɗum ɗo firti koɓe gampini koye maɓɓe ɓe jogi ɓe luuki ɓe mbaɗi pat kamɓeɓe keɓani radio ɗum ɗon noon ɗum ɗo fof nan ɗon en tout cas ko faati kadi e caggal leydi Washington to min ƴeewi partiji ɗi pot parti fof yo ƴeew représentant uji mumen toon to Amérique yo jokkondir ɓe jokkondiri yoɓe jiindir e ƴeewa holno ɓe organisiri manifestation manifestation toono ko obligatoire il faut que ɓe mbaɗa manifeste obligatoirement jooni noon mi haalino mi retto hen kadi so kanko yiɗi yiide ɓe yoɓe jiimo ɓe nulo noon wawɓe ƴewdemo guite guite kalnamo gonga so kamɓe jiɗi yiidemo o jaɓi yoɓe jeya yoɓe jiyamo ɗum de ko min jammino so ɗum ɗon ɓenni mi jofnata taw mi wiyani bande men burkinanajo Amadou Ba keɗiɗo gonɗo Libye o so bandiram men fof in poti duwanademo nde wonno gornam avion mayɗo o burkinarenaɓe mayɓeɓe so bande enne woodi komi mbi ɗum ko annamema eɗen cunanimo kanko bandi men gonɗo Libye enne jeyaɗo burkina o en duwanimama mo pour burkinanaɓe e pittali gonnoɗi avion ɗi fof no ɗi mbawi fodde ɗi fof yallah yurmoɓe yafoɓe yallah harnuɓe aljanna e ko faati kadi e Libye to woni to ɗum ɗonne kadi ko haala ɗum ɗonne kadi ko haala ɓe mbide sa yite wonko mayi ne heƴata ɗo hande ko waɗata Libye ko ko waɗata Gaza ko hande ko waɗata Syrie ko waɗata Irak ko ɗum ɗon de imi jari in jaari yewtere holko saabi ɗum pourquoi holko saabi ɗum mais heƴani noon e yewtere en hande nde ma jarla ɗon jaafo ɗon noon mi tardi futuro no feewi mbiɗa wayno on mbiɗa salmina aysata ɗum miɗa juuro ɗum e bandiraɓe heddiyankoɓe ɓe pot aysata ba en jaɓinatu en kamɓe pot mbiɗa wiyaɓe Allah jarama jarama e battuɗi muɗum yaala yalla Allah jarama seydi Dia allo ɗum koko coupe noni alla coupaye coupaye namin nanma allo allo donc futuro yoni ma jallo ɗo jaafo ɗo mi tardi seeɗa mbiɗi yamiɗi hokkoye waftu o Allah jarama on jarama mais hankkadi noon tawde korka ɓenni nde jiɗɗon foof mbiɗa fari haaldude moon haaldede keɓɗon habaruji ɗi poɗɗon heɓdiɗi foof Allah jarama on jarama merci bien eyyi ɗum noon a jarama ɗum noon min mbima kam a jarama no fewi ɗum noon musidɗo men Racine tan ne wonno wonko yinno werlade tan hade ma yaade ewa eyyi wallahibisimilla Racine ko joni ari eyyi Racine ko joni ari aysata ñana kadi hawnaki soko Racine gayna mawru ko haali Racine jokku tan mi ara wonmo kaldami ɗo e téléphone tan mi gayna joni mi arta e moɗon inchallah eyyi mi salmini on mi salmini kadi mbeɗal san e dendagal bandiraɓeɓe ɗo henna kadi waɗi jini ɗum ko joni nanmi hen komi faami kam haala ka holko yahata affaire e Mauritanie ko complexe no fewi en jiiɗo bandi men hono Ousmane Dia problème o
ko yimɓe juɓɓani wasa yuɓɓu ndeni fuɗɗiri kode leydi to par ce que toon dolɗe ngoni